Sakiraɓe ofni on yelo on ñaldi jam bantamin bo woni jam ha am sakiraɓe ɗuɗɓe miɗo rese waɗede ƴami moɗon noɓe feere ɗo ƴamto useni adamu haruna hala marketing on mbiyata business en ligne opportunité ji en ligne ɗo kam ɗum gonga na himɓe ba mi nanta himɓe ɗo bolwa e ɗum heɓa ceede ha opportunité ji ɗi en ligne ɗo kam ɗum gonga na ɗum fewre to derdiraɓe mi anda nden kam deydey komi wawata jawabago on ɗuɗɓe nder moɗo ɗo bindanami goɗɗo ƴama ƴamto so to ɗum fewre to ɗum huwata na mi anda ma deydey ko a lorani a ƴamtani mi tan mi ayi min fu emi wolwa dow majum mi wima opportunité ji ɗi en ligne ɗo gadda ceede ɗiɗo joɓa bien min ma emi nder emi heɓa deydey gueɗal am e nden a lori aɗo ƴamtomi fayin donc ça veut dire que a yerdaki ɓe komi wiyata man e ɓe ko yimɓe guiya mbiyata aɗo loro ƴamtomi fayin na ha mi wima ɗumen ami anda ɗuɗɓe nder moɗo ɗo ƴamto e nden sakiraɓe ɗuɗɓe bo ɗo kilnami ko nde min ɗo kabda min encourage a yimɓe kabde onoma investise nder opportunité ji deydey ɗi en ligne may ɗo heɓa ɗum heɓa onoma gadum ko resibo ko on keɓa amma si a tawa goɗɗo tarto tan ni an kam wurtoka ɓawa ɗon waɗa koy ko makka e allah wuro ma e wuli saɗirmaji ɗuuɗi kuugal wala ceede keɓatako e ko nandi ɓe majum to kadi no giɗɗa ceede keɓoɗo sakirawo a yiɗi mi dinga heɓugo ko nde mi waɗa ko kuugo mana andi ka wurita banni may ɗo mi habdi mi ha mi invité waru nastu an ma a investise nder opportunité banta mi nasti miɗo heɓa amma ha heɓa a wi kay an ka watta risque a watta risque min mo waɗi risque man waydi min man bo toujours mi waɗi risque mi loro mi waɗa ko kuugo mana to sakiraɓe to a yiɗa waɗugo risque wona bon tant pis pour toi min kam na mi waɗi risque man emi habda bo mi heɓa de gueɗal am an bo to a yiɗi a heɓa an ma si a waɗa risque man ɗo ton listeke banni banta mi wiyata on opportunité jang ligne kuje par warti ɓurna fo an mi wiyata ɗo donc kala marɗo ngani marɗo hakkilo fo donc habda investisa nder deydey numérique donc ko larani investissement en ligne kala on mo investisa e diga jotta ko yesso tan mi regrettugo wiyan to mi andunoda mi investisino donc ɗuɗɓe déjà regreti ɓe feere wiya diga to e anduno diga duuɓi ko salinoɗa investisino ta jotta ɓe garti deydey milliardaire en so amma jotta fo en cakkitaki sakiraɓe en kabde en investissé nder opportunité yiɗi en ligne wonayi ɗuɗɓe nder moɗo ɗo guiya min no mbolwa haala patron pe wonayi patron pe tan woni deydey investissement en ligne non moƴo fo ɓe deydeygal investisiri donc yistaki tan ko kabdata to a investisa ɗo famu ɗum ɗumejum kuwata ko a investisi nder majum e ɗo nder ɗume ɗum huwata ta gam a nani tan to a investisi a heɓan ceede ɗo an ka wata ceede maɗa ɓe mbima ɗe ɗo gaddama bénéfice maɗa a anda ko ɗi pilata non mayɗo ɗum dagoto ha dina maɗa na ɗum dagatako ko nandi ɓe majum ni kala ko a investisata nder majum fo si a fama ɗume ɗum filata kanjum waɗi ɗuɗɓe nder moɗo ɗo gaddanami opportunité ji goɗɗi useni mi nasti kaza nasaru lien am le to mi jami on dow ɗume ɗum huwata on mbiya tan jisteke a investisan ɓe ɗo gaɗa trading ɓeɗo sooda kuje ɓeɗo soori to kuje ɗe ɓe soodi may kam ɗum ɗumejum ɓe soodi a tawa goɗɗo anda wiya min giɗa nasirgol lien muɗum non kala ko gatta fo a fama hunde may bien min pétrole pe mi andi ɗum investissement ɗo ko larani haala pétrole min mi ummaki ɓe hoore mi yahi mi yi haaɓe kuwata pétrole may amma mi mari himɓe ummi ɓe yahi laari ha siége maɓɓe woni haaɓe kuwata ha Dubai ɓeɗo andi duniyaru fu ɗo andi ɓe diga 2010 investissement ɗo ko larani haala pétrole ɓe gatta sorugo pétrole bo e dagui kanjum woni min bo mi investisi nder majum donc e opportunité ji lattiɗi gaɗa yiɗi dow ko larani haala crypto monnaie canji donc a investisa ceede maɗa dow ko larani haala canji là ça se comprend amma nga présenté mi opportunité wato mi famani ngan ni wala no watta dole se mi nata dow maga kanjum waɗi kala opportunité je mi faami nga ɗo huwa bien fo min kabde min guiya min tindini on dow maga to on mari haaje on bo on nasta on keɓa on mo yi yerdaki fulayi waɗugo risque tawata ceede muɗum ɗe bloka ko ɗe majja bo to kañum andi min kam mi fotayi minon kam komin mbawata waɗugo to min guiye ɗum nafa min mbiya on kabde on ma gadde seɗɗa moɗo on nasta on gaɗa to nasti bo hoore moɗon nafa ɗon fana ɗum minon patron pe e ko nandi ɓe majum na minon créé ɗum minon ma min investisu kala bana noon moƴo fo investisiri kawɓe feere ko ƴamto e noy adamu haruna to fototiri ɓe maɓɓi kam mo min ƴamtata ceede amin na onon tan ƴamtata ceede mon nden kam minon ma nden kam momin ƴamtata ceede amin ta famaga nasti opportunité ji ɗi en ligne ko patron pe ko cimol ko crawol on ko usir a tammo ke o goɗo feerejo on mo annduɗa ko adamu haruna on ƴamtatoɗa hunde feere non min ma mi investise bana noon no investisirɗa ceede maɗa a waɗi min ma ceede ami waɗi allah hoynu to ɗum asar may ma to ɗum feƴake na ɗum an tan watta en par meɗen on gatta mi tammi on paami gawɓe feere ɗo pamira banta ɗum minon créé ɗum minon kam min jottaki créugo ɗum mino toro allah waɗa minon ma min kewta niveau ji min créata may ɗo en par meɗen créé non may ɗo mi tammi on paami ngam may ɗo min ma mi investisu banta noon no yimɓe pat investisiri mi yi yimɓe investisi e keɓa
mi waɗi formation dow majum mi investisi an ma ay mi investisi miɗo heɓa to mari haaji a wara mi wanne formation deydei komi andi an ma a nasta to ayi a wawata bo wala dole a majum. On jarama sakiraɓe nda numéro ji amin on di whatsapp numéro a gotama ɗum numéro amin adama ɗum numéro ka sénégal ka whatsapp kam amma miɗo tawi a lesdi cameron jotta to mari haaji matugomi matam ha dow maka ko bo numéro a gota ɗum numéro ka whatsapp an kama ɗum ka kuɗiɗirawo am awwal moussa toon mari haaji investisse go deydei nder crypto monnaie ma bo nder numérique on mbawa matugomin min kokkayama information ji deydei ko allah andi ɗimin dow majum kamay ɗo on jarama nonon mi yetti yimɓe duwala sosai mi waɗi duwala mi yiiɗi ɓe yimɓe ɗuɗɓe sosai mi yiiɗi wallahi mi sakki sosai sakkiraɓe on pat moɗon mi yetti on na sey to mi ewni wane ɓe wane e onon ɓe min keɓai min giidi bo min ɗo kokka on muyal inchallah sey to min meti warugo on jarama. Pay trompe never stop building.